ko tokkuɓe Yeesu Almasiihu nyumata dow ko wangata ɗo o yeeso? Bo nonno mbiimi e fuɗɗoode ngo'ol ɗerewol, minon tokkuɓe Yeesu Almasiihu emin koolii Allah joomu bawɗe, kanko e mo woodi dabare wooɗunde dow duuniyaaru ndu'u. O bo hebbinaynde. Nde ɓii Aadama wanyii tokkuki Allah fuɗɗi hakke, Allah liloyii ɓiɗɗo muɗum ngam hisna duuniyaaru. Raaru nder Yahaya suurawol tataɓol aayaare 19 yaaki aayaare 14. Jaɓuɓe mo kisi, wanyuɓe mo bo Allah hiitotoɓe. E timmoode duuniyaaru Allah jaaloto wanywanɓe muɗum fuu, tigga laamu muɗum ɗum re'ata, ɗum tawata kalluɗo nder laamu maako. Nder deftere seniinde e woodi annabaaku feere dow habaru ɗum ɗon. Allah tindinaayi en koo ɗume e njayri, goɗɗe aayaaje ɗe no caɗɗe heɓtuki. Ngam non woɓɓe Kirista'en no keɓiri annabaaku ɗum e ɗum feerotiri, ammaa raa ko woni e njayri nder annabaaku ɗum. Yeesu Almasiihu wartay. Ko Yeesu so'oo dow, o haari wi'uki tokkuɓe mo o wartay. Har hande tokkuɓe mo e ɗon keɗii wartoyki maako. Warki maako artuki ɗum ngam o hisna yimɓe, ammaa wartoyki maako ɗum ngam o hiitoo duuniyaaru, o tigga laamu Allah ɗum re'ata. E woodi wonde nyalde nde tokkuɓe mo ƴamimo nde o fuɗɗata laamu maako. Sey o wi'i, Allah tan andi nde o wartoyta, ngam maajum ɓe keɗoo e ɓe ciryii, ngam o wartay nyalde nde ɓe cekaayi. O wartay nder teddungal mangal, kanko e malaa'ika'en maako. Koo moye bo yi'ay wartoyki maako, nonno ɗum yi'irta maƴƴere to njayri dow. O wagginii tokkuɓe mo o wi'i, ɓe kakkilay annabo'en fewre e pewooɓe wi'ooɓe kamɓe ɗum Almasiihu. O wi'i iri maɓɓe mburtoyto ngam ɓe ƴoyra ɗuɓɓe. Nder duuɓi 2,000 ƴaɓɓiiɗi, iri pewooɓe ɓen ɗuɓɓe mbangoyi, ammaa Kirista'en ɓe faamu ɓe ƴoyraaka. Ngam Yeesu yaadike wi'i, to goɗɗo wi'i Almasiihu warti, rammotonni. To bi'oowo nonno feway, to Almasiihu goongaajo on warti, duuniyaaru fuu anday ɗon e ɗon. Koo moye yi'aymo, walaa haala goɗɗo hokkay goɗɗo habaru. Nde Yeesu so'ii dow, malaa'ika'en ngari mbi'i tokkuɓe mo, Yeesu on ɗon koccaaɗo nder mooɗon yaaki dow, o so'oyto nonno ngiiruɗon o hocciraama dow. Kuuɗe lilaaɓe suurawol 1 aayaare 11. Almasiihu ɓeydataa warki nonno wardunoo artuɗum, o danyee o mawna o maaya. Aa'a, deftere seniinde wi'i Yeesu maayii nde 1 ngam hakkeeji meeɗen. O ɓeydataa maayuki, mayde walaa bawɗe dow maako jooni. Raaru nder Romanko'en suurawol 9 aayaare 9. Nde Yeesu ummii daga mayde, ɓandu maako wartii ɓandu hesru ndu maayata. Iri ɓandu ndun ɗon, o waaway o wanga, o waaway o majjita ɗon e ɗon, bo malaa'ikaajo. Jooni e mo ton dow, e mo nder ɓandu ndun ɗon, nder mayru o wartata, o wangana duuniyaaru. Woɓɓe ngaɗii boofol mbi'i raa nyalnde e hitaande nde o wartoyta, ammaa deftere seniinde wi'i walaa anduɗo nyalnde nden sey Joomiraawo tan. E haani koo moye waɗa jonde muɗum e siryi, ngam to o warti o tawa'en en njagganoo Joomiraawo. Raaru nder Maatiyu suurawol 24 e suurawol 25. To Almasiihu wartoyi, ko o waɗata? Woɓɓe Kirista'en jaɓii wi'ugo o ittay halleende wonde nder duuniyaaru fuu, o tigga laamu Allah ɗo o laamoo. O tigga laamu Allah ɗo o laamoo. Koo moye tokkay ko o wi'i, nden ɗum heɓay jonde jam e aadilaaku haa abada. Ɗum waɗay jonde welanaynde Allah, nonno Aadamu e Hawwa ngaɗayno ko ɓe ngaɗa hakke.
woɓɓe kirista'en ɗon ma e ceka laamu almasihu wonata laamu ɗo nder duuniyaaru, sey ni laamu ruhaaniya nder laamu Allah ɗum re'ata. To o wari walaa seko ɗum wonay kayɗiniiɗum naa seɗɗa ɓurɗum ko koo moye nyumata. Naa ɗum doole anden koo ɗume nder sirriiji Allah cuuɗiiɗi, ammaa haanii ciryooɗen ngam nyalnde nde o wartoyta nden. Maayuɓe fuu ummoto. Yeesu wi'i carel e wara ngel fuu mayɓe gonɓe nder genaale nanata hononde ɓii neɗɗo, ɓe mburtoyto daga nder genaale maɓɓe. Gaɗuɓe ko wooɗi ɓe ummoto ɓe keɓa yonki ki re'ata, nden gaɗuɓe ko halli boo ɓe ummoto ɓe taƴane kiita. Yahaya suurawol jowaɓol aayaare 2:23 yaaki aayaare 2:24. Yeesu wi'i kanum umminta maayuɓe fuu, non no umminiri woɓɓe seɗɗa daga maayunooɓe e carel ngel e wondono nder duuniyaaru. To ɗum umminii maayuɓe e iri ɗiye ɓalli ɓe ummidoto? Bulus lilaaɗo wi'i nyalnde ummaaki Allah waylitay ɓalli tokkuɓe ɗum ɗi ngarta feere, non no gabbel gawri to aawaama naa ngel waati nden ngel fuɗa ngel warta ƴombal. Raaru nder ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 15. Kadi maa Yeesu wi'i ton wuro Joomiraawo yimɓe ngartay bo malaa'ika'en walaa haala teegal. Raaru nder Maatiyu suurawol 22 aayaare 30. Almasiihu hiitoto duuniyaaru. Almasiihu naa o umminay maayuɓe tan, aa'a, o hiitotoɓe maaɓe fuu. O wi'i leƴƴi fuu ndaroto yeeso maako, nden o hendaɓe feere-feere no gaynaako hendirta baali e be'i. Tokkuɓe mo holluɓe yidde walluɓe haanuɓe mballe, o wi'ayɓe ngaree onon ɓe nyaako am barkiɗini, ndonee laamu ɗum Allah siryanii on daga fuɗɗoode duuniyaaru. Ammaa ɓe kollaayi yidde, o wi'ayɓe cendiree e an onon laanaaɓe, nattee hiite nge nyifataa haa abada nge ɗum siryanii Ceyɗan e malaa'ika'en muuɗum. Kamɓe ɓe nattay boneeji ɗi nde'ata, nden tokkuɓe Joomiraawo keɓay yonki ki re'ata. Raaru nder Maatiyu suurawol 25 aayaare 31 yaaki aayaare 49. Allah tambinii Almasiihu kuugal hiitaaki koo moye. En fuu, koo ɗum ngole lenyol, koo iri kaye diina, en fuu en daroto yeeso Almasiihu o waɗana en kiita dow kuuɗe ɗe kuuɗen. Raaru nder Yahaya suurawol 5 aayaare 22 e kuuɗe lilaaɓe. Suurawol 12 aayaare 31 e ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 5 aayaare 10. O hiitoto nder aadilaaku nden e jurumɗum kadima. Nyalnde kiita ɗum nyalnde kulniinde. E woodi mo hulataande? E woodi. Koo moye jaɓuɗo Almasiihu warti kisnoowo muuɗum e goonga, ngam kiitotooɗo on ɗum kisnoowoɗum. Almasiihu e hoore muuɗum wi'i, emi wi'a'on goonga, koo moye nanɗo boliiɗe am hoolii on ɗon liloyɗoyam e woodi yonki ki re'ata. O taƴantaake kiita, o yaadake o ƴaɓɓake mayde, o heɓii yonki ki re'ata. Yahaya suurawol 5 aayaare 24. Koo nde tokkuɓe yeeso Almasiihu naa ɓe ngalaa hakke, ammaa Allah jaɓiiɓe ngam ɓe koolake Almasiihu maayuɗo ngam maɓɓe. Nden boo e nyalnde nden ɓe keɓay njoɓaari ko ɓe ngaɗi e duuniyaaru dow no ɓe tokkirimo. Raaru nder Maatiyu suurawol 25 aayaare 14 yaaki aayaare 30 e ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 3 aayaare 12 yaaki aayaare 15.
ko heɓata wanyuɓe almasihu? Ɗum taƴanayɓe kiita kulniika. Almasihu wi'i, koo moye kooliiɗomo taƴantaake kiita, ammaa mo hoolaakimo o yaadake o taƴanaama kiita, ngam o hoolaaki ɓiɗɗo Allah bajjo. Raa ko waɗi Allah taƴanta yimɓe kiita, jayngol warii nder duuniyaaru, ammaa ɓe ɓurii yiɗuki nyiwre dow jayngol, ngam kuuɗe maɓɓe ɗe kulniiɗe kalluɗe. Yahaya suurawol tataɓol aayaare 17 yaaki aayaare 14. Ganyuɗo ɓii Allah wanyii Allah e hoore muɗum, walaa hakke mawɗum bo ɗum ɗon. A yi'i, kanjum waɗi minon tokkuɓe almasiihu emin giɗi koo moye jaɓa yeeso almasiihu, ngam ganyuɗo almasiihu fuu Allah fawanyayɗum. Koo moye neɗɗo nattay wuro Allah koo bo wuro hiite. Jooni a heɓii habaru ɗuɗɗum ɗum min jaɓi dow nyalnde jaango. Ɓe almasiihu jaɓi, ɓe nattay laamu Allah, ɓe njooɗodo e maako haa abada nder belɗum. Yeesu wi'i, nder wuro nyaako an e woodi cuuɗi ɗuɗɗi. Mi yahay ton mi siryano on to njooɗotoɗon. To mi yahii mi siryanake on to njooɗotoɗon, mi so'oyto mi hocca on, mi yaara on to am, ngam onon ma njooɗoɗon to ngonmi. Yahaya suurawol 14 aayaare 2 yaaki aayaare 3. E timmoode deftere seniinde, Yahaya lilaaɗo windi habaru dow no ɗum jooɗorto nder laamu Allah. O wi'i, nden mi yi'ii dow kesum e leydi keyri, nden mi nanii wonde hononde cembinde daga jooɗorgal laamu ngal, e nde wi'a, e wondi e yimɓe. O jooɗodoto e maɓɓe, ɓe ngartay yimɓe maako. O moytanayɓe fuu gonɗi maɓɓe. Ɗum bo fuɗɗitata ɗum waɗa mayde, koo wannaare, koo bojji, koo torra. Fuu keɓuɗo jaalorgal heɓay fii ɗu'um fuu daga to am. Mi wartay Allah maako, kanko o wartay ɓiɗɗo am. Wahayu Yahaya suurawol 21 aayaare 1 yaaki aayaare 9. Ɗum ɗon woni ko Allah siryi ngam ɓiɓɓe muɗum, teddungal wuro ngonɗon ngal walaa keerol, ngal ɓurii sembe faamu meɗen. Non no deftere wi'i, ko hitere meeɗaayi yiiki, ko nowru meeɗaayi nanki, ko neɗɗo meeɗaayi nyumuki, kanjum Allah siryanii yiɗuɓe mo. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 2 aayaare 9. To, ɗume woni geɗal ɓe tokkaayi Allah? Allah wi'i, ammaa gooduɓe kulol, e nyaamooɓe amaana, e kuwooɓe kuugal kallungal, e gaɗooɓe warhoore, e gaɗooɓe njeenu, e darnooɓe, e mawninooɓe gunkiiji, e fuu fewooɓe, ɓe fuu ɗum nattinayɓe mbeela hiite kibiritu, kanga woni mayde ɗiɗawre. Wahayu Yahaya suurawol 21 aayaare 9. E wuro hiite neɗɗo hendaama e yidde Allah haa abada, walaa ko ɗum nandinta e boneeji kulniiɗi gonɗi ton. Kay, daama koo moye suɓay tokka Yeesu heɓa yonki ki re'ata hisa daga hiite ngen ɗon, ndaa ɓuri. Mayde tokkuɗo almasiihu ɗum ɓeydaari. Tokkuɓe Yeesu almasiihu e haani kula mayde? Aa'a, haanaaɓe kula, ngam almasiihu waɗii alkawal wi'i, tokkuɓe ɗum to maayi njooɗodoto e muɗum. Raaru nder ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 5 aayaare 9. Bulus lilaaɗo laamu waɗii o nanga ngam o ware dow wa'aju ɗum o waɗata, ammaa ɗum wannaayimo. Har o windi ɗerewol o wi'i, ko ɓurmi yiɗuki woni mi dilla mi jooɗodo e almasiihu, ngam kanjum ɓuri wooɗuki naa seɗɗa. Filipiyanko'en suurawol arandewol aayaare 23. Minon tokkuɓe almasiihu, to goɗɗo amin maayi, sey min gima gimi belɗum. Ɗum ɗon banye ɗum ko hayɗini to yimɓe ɓe tokkaayi almasiihu. Ammaa ko waɗi ɗum yimata gimi belɗum, kanjum woni emin andi maayuɗo on e wondi yonki, no ɓangu tan e ton jooɗodi e almasiihu. Minon ma min jahay min towamo nyalnde go'o.
ngam non emin boya ngam sendirki wela, amma fuu e non min nanay belɗum ngam emin andi emo ton to ɓuri woɗuki.